cappande nayi woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Amadou Barouba ɗum na selli tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde e rogere men ɗimmerende ma en keɗo ñoggande jewte waɗade taskaram on tottama konngol e nder ndeɗo yontere jantore men mawde hannde ɗo Sénégal keddoɗen to rewo leydi ndi kalen e haala ƴaro ɗum no jeeya e pijirloji ɓurɗi fayodinde e pulago ha tengti e gaynaka fulɓe Afrique kala ina ndendi o finatawa ko winda e jayneji ɗi ko debbo mo Sénégal jareten Diallo Minati mi salminima ko ɓuuri hen tengtude. Mi salminima Amadou Barouba e kabaruji men ko winda e jayneji en kalanno sifiji ɗi horeɓe leydi Afrique gaɗi to New York e kawrital fedde addunar oni e ɗe balɗe ɗum noon ko ɗo e silmaji seeɗa wona tedduɓe kono joni joni en garat e kabaruji coftal balɗe. Diallo Minati kabaruji coftal ɓalli ko gaddanɗa en hannde aljuma e kabaruji men coftal ɓalli hannde Amadou Barouba en kalanno folotiro donnugol puccel jandi to Côte d'Ivoire so ɗum ligue en kalanno kawrite folotiro Europa League ɗum fuɗɗi hanken puɗorten koye Côte d'Ivoire kalen e donngol puccel jamdi eyi ngo folotiro ana jokkiɓe ɓe tawa Yamoussoukro Keñan gol daɗodirgol waɗi koye kilométre ji temedere e nogay e jeegon ko Yaya Diallo malinajo ardi yottade jokki hen Isaka Cissé mo Côte d'Ivoire Souleymane Traoré joginoɗo saya ola alal bare nde o wasi ka Keñen ɗum caggal nde o sami e doddundu e wi makko ko burkinajo goto ferimo fade suudu ñawirdu ngo folotiro tayude sariyeɗe tume ko Abdou Sanogo ɓanti saya ola ka e leñalorma Keñen o keɗoɗen Abdou Sanogo o holliti ballal makko fewde Souleymane Traoré ɓe ɗiɗon fuu ɓe Ivoire naɓe e fano haala Abdoul Aziz Diallo. On a déjà primé au général. Il y a mon collègue qui a acheté aujourd'hui. Hande komi woni horejo on ka kuɓal ɗimmojo an on yani hande fewndo o laawino o adi burkinaɓe ɓen ɓe raɗimo fi feƴƴitagol mo joni miɗo weddi hakkunde burkinaɓe ɗiɗo min etoto ɓayno heddi sagaraji ɗiɗi miɗo andi ɓe yananayi men kono min wallidiray hiwugol polngal ngal wonani mi faalirano hendade dolokke netejo on ɓay ko ɗimmo an joginomo hari ko mi ɗiɗaɓo ɓaawo makko hande o yani mi anda ko hojomaje jeru o ɗuytante ma ko honno ñawayɓe ɓen gerdata min tigi mi tawta ɓay wonani goɗɗo hani hettirde dolokke netejo on moƴƴirani jarama Abdou Sanogo e Abdoul Aziz Diallo ko kanko ɗum firti haala ka e fulfulde Minati en jahto Europe kalen e kawrite Europa League puɗɗiɗe hanki eyi Amadou ɗe kawrite hakkunde diɗɗe ɗe puɗɗi e ngo folotiro hanken jon woni jaltal aranal e kawrite hakkundeje ɗe e folotiro Europa League e dokkan jaltuɗi kawrite gaɗuɗe hanken ɗe kawrital hakkunde diɗɗal Brighton équipe Athènes timmiri mbadduji tati e ɗiɗi ko diɗɗal Athènes heeɓi mbadduji tati ɗi ko adadu mbadduji timmiri jaɓɓodirgol Olympiakos e Fribourg sukaɓe diɗɗal Fribourg ngaɗi ɗi mbadduji tati a jarama no fewi Minati Diallo hande kam na wayno a ñamani ñebbe taw mi yeppirwawa ñebbe ɗe ko an jeeyi en jettimo kanko Minati Diallo no fewi tedduɓe en gara joni ñoggande men jewte waɗade taskaram on tottama konngol e ndeɗo yontere tedduɓe keɗoɗen ka ñoggal ngol on toɓɓe yewtade ka taskaram on tottama konngol e nder nde yontere e altine on feññinanimen no jiiruɗo ngal nanodiral siifangal hakkunde Niger Mali e Burkina Faso ngal ɓe noddiri kawral lipta ko gurma goytu pam kaɓɓodiral ɗe leyɗele tati hono Burkina Faso Mali e Niger ko adi fof ngal ɗo kaɓɓodiral wona kaɓɓodiral dumotogal wona intérêt leyɗele ɗe ko intérêt militaire ji laamiɗi ɗi surtout Assimi Koïta Ibrahima Traoré saabu eɓe gandi ko fewjete Niger ko so tawi laatima e oppotaɓe ɗon kamɓe ko ɗum saabi ɓe mbaɗi ngal ɗo kaɓɓodiral eɓe mbaɗi hen noon heɓade kulliyankagal ɗum kono ɗum mataw ko wultude yimɓe leydi tan kono yimɓe fof ne gandi fa darten holtoji Dakar ɓen kam koɓe ko mbaɗi ko welamma mumen tan
goto fo rarani lesdi mum. Mali kam ina wodi ko yoni Mali kam ala ko haali ala ko ina tottondire jungo fotani naata e wonko lesdi mum wawana hoore mum diga nden si wi han tottondira wobbe jungo haalat ko weli dum tan. Burkina haalaka, Niger kam bene jahmo mo giti ci wala nden non be kalat ko weli dum en tan kaynama a yidde wat ko be ko mbarsi ko yaade kakkillaji population moyen tan mais non yo Allah artir kakkillaji moyen tan baawa jogo lesdi mo en ni no potindi jogor. Ko holto de pandaje bamtare duuminde ODD dental adunaru fewndi hande. Eden mbawi wiide hina famdi ngam waylude gonka e jamanu gonka rendo. Hina famdi kadi ngam eggude humam binnagal, eggude pamanal ndolagu, eggude ngakkere humpito ngakkere kabir. Kono eden mbawi wiide wonko wada hen. So en ni kibbatima caggal seeda e 2006 2011 sina wanno projet goto beetedo les OMD, les objectifs du millénaire pour le développement. Kono kam to yottino ko ina daminano ma jelle ton wadde non les ODD kadi ngam be jotto don do e 2030 e ngal jabbal ngal be jabbi mi sikkani be mbawi yottoyaade ton. Tobbe leydele windere de tobbuno pour haɓade ɗumen tuggude hitande ujune ɗiɗi e 15 ha ɗo gonɗen ɗo jikkanmi ko ala ko woodi so wona ko ustini. So en jaari to banggue cellal rafiji ɗi meeɗa wodde ngoodi kuftidinɗi aduna o fof. To banggue jangde ko jangde jangguetenode nde tan ha hande woodi ɗum noon firti ko potal ala ɗon. Ɓe janginani ɗemɗe gendiji ɗe meeɗano jangude ɗe ndeki to jangde toni ɓe mbaɗani. E alarba en kaali ko faati e alhaali jangoɓe jeeyaɓe Mali, Niger e Burkina Faso be wawata yawde jangoygol France sabu angal visa. Mamoudou Haroun Côte d'Ivoire nakone France, Burkina e Niger fodde visa mabbe ko hadabe ton yaade ton be gilay jangobe visa mumen uddete dum do fo addi dum ko hare ten kabi tan en lurundiri hakkunde meden do foddeji gonnoɗe hakkunde men di nattat hebde hebede kono non wonto dum buri waade bonnude parce que sen ƴeewi so neddo hadama gandal hadama ko heewi sabu so tawi ambassadeur ala e leydi ana wawa hebde visa ndin leydi ko ambassadeur mo ndiwda o ko don kebirta visa yaade France so tawi on ambassadeur natti wonde don an holto ndewata dum non kambe poti ruttade lambe mabbe be biya lambe mabbe be yobe goppuɓe yaade to be jahatno to to be keddo e deƴƴere yon sañay kiñakine Conakry ko France dartini jonnugol visa be jangana ko be leyde tati ciwliide laamu do Mali, Burkina, Niger wana ngalaw tiidudo de reni ko beedo woni aybinde France e nokkili mabbe din ton e yibe yaltibe wadi seppoji be holli wondema ambassade be France ben e leyde mabbe den wana toli ka mabbe ton hiden andile ko ben do woni ko hejata hakkunde mabbe France fino be hebira kaydi no be yara France jon non si tawi be habbitike be radike ben no hulbini ben don e nokkel din fo e mudum honno be hebirta kaydi ton ko ciwlibe laamu wonbe en kan mabbe ton ko ben don be yiltitoto e mudum be yeto ben do e wallube be heba kaydi fino be yara jangugol ko holno yiru on gol sakugol e kaso Nourdine Bongo biddo hoorejo kiddo Gabon e gollidibe baba makko duudube sabu ngeenaari bondi. Jalo Dawda Mauritanie gabo gouvernement kedo ko wonno be be fo ko nanga ko affaire jogol ngol feewani wonno sabu dum en jinde Ali Bongo wada ko tande en jiido video ja he wonanda affaire ngaluuji no bada wulisaji ha he dum do ina burti tawi neddo jogorto leydi ko yaade ina verse wulisaji khalisaji ina woppi miskine won nyallobe gortaaki won kadi hirobe kadi kirtaaki miskinebe no ngoy jamma nyalam taw laamu no wali wulisaji ha he khalisaji so neddo jogorim laamu no feewani na fuitan so wuuji so jippim mi sikita ma lawol jogoy mum no kugal hayso wona ngol don ma mende nanga hambe ko dum tan président Gabo hande o no jogori wadde ni desi hawnade seeda ena wayno tay population Gabo ena yaadi e samminere makko ena yaadi e programme makko kono so tawi woni o rewi tan omo jagga yimbe omo soka beedo omo nanga beedo dum kadi ena desi hulbinade seeda yo o rew tan no fewniri leydi ndi on bangen o jodorno ni o continuera non kono so happi change tan population o mata o kulat tawata wonti ko lengo koyngal acintinima lengu jungo dum non e Allah dandu dum population Gabo en ka taskaram on tottama kongol e altine arore ko winda e jayndeji Minati Diallo ko winda e jayndeji di e hande aljuma e kabaruji man ko winda e jayndeji di bete hande en kalan jewte horebe leydi Afrique to New York e kawrital mangal fedde adunaru oni wonko jayndeji bindi o kabaru en puddoran Minati Diallo e jayndele.com to Guinée nde windi e wowlango na mbiyen e haala horejo lamo hakkunde wungu colonel Mamadou Doumbouya ardi ton to Guinée kono o haali di kongudi makko ko to New York Amadou horejo lamo hakkunde Guinée simbini haala mudun kenyen
e alhaali lañugol cammina laamu civil en e leydi Afrique windi jayndeluji ɗi e wi colonel Mamadi Doumbouya golleji horeɓe leyɗe ɗe ɗi ngana lobbi woni sababu so kononkoɓe ɓe ana cammina laamuji maɓɓe. Jayndeluji ɗi holliti colonel Mamadi Doumbouya latike jottinowo kabaruji kononkoɓe ardiɓe Mali, Burkina Faso, Niger kañum e Gabon de wonno o holliti mette makko e peeje ɓameteɗe fewde e ɓe konunkoɓe caggal sammingol laamuji ɗi tawene e wi colonel Mamadi Doumbouya horeɓe civil en ana gaɗa ñande fof cammine laamu jukkoje pawatake maɓɓe de wonno o holliti wakkati fof nde weeli ɓe horeɓe leyɗe Afrique mbayli tan nuyile sariya na sariyaji leyɗe maɓɓe gam no ɓe mbawiri heddade e laamu ngu ɗum wona démocratie windi jeyne nde ɗum wona démocratie windi jeyne nde Minati Diallo. colonel Doumbouya sifike kongi mettuɗi fewde e horeɓe leyɗel Occident en. eyi Amadou ɗum windi jayde guinématin.com horejo laamu hakkude o Guinée holliti mette muɗum e alhaali margal ɗe leyɗe Occident e Afrique e wi makko ɗen leyɗe mbawata jokkude jogade Afrique jogade runde Afrique ko ɓuri milliard goto e milioji temmeɗe tati neɗɗo jogolal bongal. Mamadi Doumbouya holliti ko leyɗe Afrique ɗe jinganta yoga e leyɗe Occident ana hani ngotude sabi e wi makko ɗum teddinta ndimako runde Afrique e horeɓe muɗum no on alhaali ngam sembinde nanodiral kañum e nanodiral hakkude ɗe leyɗe Occident e Afrique ɓeɓe kani teddinde hakkeji ɓiɓɓe leyɗe runde Afrique nde sabi Afrique ko hunde no Afrique moɓe anduno arande o ɗum ka ngoti e wi ardiɗo lam hakkude o Guinée. Jayde Mali webbo to Mali kañum windi e ñiwugol colonel Mamadi Doumbouya ko fawi e horeɓe fedde dental leydi Afrique hirnangue CEDEAO hertamo e dabareji ɗiɓe ɓamata wakkati ɗiɓe ɓamata e leydi duuɓi ɗi fof caggal cammine laamu gaɗeteɗe fewde e leyɗe tawaɗe e CEDEAO e wi ardiɗo Guinée horeɓe fedde nde ana kani wirfitade immade mon arane e sosugol fedde nde ɗum woni daranade faggudu leydi Afrique wiide tan ɓeɓe kani waylitinde naadu ɓeɓe kani ittude koyɗe maɓɓe e alhaali dabareji politique ɗe leyɗe fedde hirnangue Afrique. Minati timminiren e haala CEDEAO ha joni e ɓore maɓɓe neldude konu walla min konu koɓe to Niger ana heddi. Eyi ko ɗum nantini keñanna horejo Sénégal Macky Sall e yewtere ndemo waddi e jeydiyankoɓe RFI e France 24 e wi makko horejo fedde CEDEAO Bola Ahmed Tinubu ana sembini kallal fewde e ko non koɓe samiɓe laamu Mohamed Bazoum gam no civil wawiri wartude e laamu ngu no yawiri ka so kaldangal tabitali e ɓoore nde ɓe ɓammuno neldugol no ko non koɓe e ko makko to Niger fuɗɗan na jokkan gollal muɗum tawene Bola Tinubu kañum no holliti e sefe muɗum e ngal kawrital mangal oni ɗe cammine laamu e leydi Afrique jannaki. Minati fulɓe mbi kala ɗo haare rokki polgu basal wona cimtol tedduɓe on jarama. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi e oɗo subaka aljuma to New York horeɓe leyɗele adunaru ndu no jokki waɗugol konguɗi mabɓe to dinguiral fedde gotago windere woni no tawa e waɗuɓe yewtere hanki colonel Mamadi Doumbouya horejo laamu faddew Guinée général Bourhan mo Soudan e Mahmoud Abbas horejo Palestine. Mali ko yewti e haɓugol kuliyankako ardiɓe laamu faddew ngu jertini ko fati e hokkugol kabaruji fenandeji e dow médiaji renduɗi ko wawi bonnude hakkillaji konu koɓe leydi ndi kala fawaɗo juuɗe e mum jukkete ni wi horeɓe leydi ndi ɗum noon addani kulhuli ɓe hutorayɓe ɗi médiaji ren. jantore mawde jantore men mawde hande ɗo Sénégal keddotoɗen to rewo leydi ndi kalen e haala ƴaro ɗum no jeeya e pijirnoji ɓurɗi fayodinde e pulago ha tengti e gaynaka fulɓe Afrique kala ina ndendi o fina tawa keɗoɗen Oumar Mamadou Sow. en gonani e woldi ɗe piyanɗe ɗe nanaten koɗe welamma ɗi ko kumaɗi ɗi tuli walla ɗide joli ɗum wi'ite ko ƴara woɓɓe mbima guri baali ɗum ɗo ina jeeya e ko ɓuri helɗude ko pulago heddora e pijirloji mum.
gonɗen ko ɗo e Belel Kelle, wuro tawango e nder falde Podor, diwal Saint-Louis e rewo Sénégal. Gaynaka ina farnora e nde nokkuri. Hitande kala ɗi guri baali ina juɓɓineɗo yimɓeɓe ina noto e kewal. Ko Abou Diallo mbiyete nannata ummi ɗum ɗo ko fina gaynaka tawa kala goppuɗo culture mum ma yiilo culture mum wona culture mum heddoto ko nawor mawal wasa nawarde ina tawa men tawɗen ko baali e fodde wonde pulagu ko noddi foye noddude ko baali daro kolla hen ko yooɗi kadi sa yi arti ko koye pulagu tan gonta ɗum tan jimi pulagu ko yontama yooɗi baali men beeli. Ousmane Yaya Sow sona weltare mawde te kadi yiitude traditionnel wayrude e tawtere ɗum mom min kam waɗe am ko weltimen no fewi te mbiyam bon ko meeɗa ɗum par ce que garnomi ɗo guinɓel fam nananno ƴara tan hande mon ko hande ɓe huccite hen kala meeɗani hawride kam ma yi vidéo ɗi kay inchallah kurɗen o kulni noon kono noon ko ɗum condi wona kurima taw ko ɗum condi wallahi a jarama on jarama. ɓiɓɓe wuro ngo wonno keblorto ndeɗo ñalandi. Saydou Bandil Kumba. Onon ko onon juɓɓinat guri ɗi holno keblorto ɗon oɗo ñalama onon? So min keblema gammo heblam minen min kebla botuja min gona e wadde appare guri ɗi min ƴeewa min mbaɗi paare min teddine ɗum guri ɗi kañum woda ko waɗi en waɗi leyte min ko noon ɗum wayi cosano kam min ɗi ɗum jogga ha yeeso so ndungo so toɓi tan min puɗɗo wadde beyiɗi ƴewodade da min ƴewodo en laabi ɗiɗi walla tati guri ɗi so pandem min mbaɗa paare guri ɗi kala yaade ɗo ko beelel naji ala note ɗum rewɓe ɓe keddata hen caggal eɓe beltoro ɗiɗo guri baali. Min mbaɗa min parana ɗum de eyyi banggue ɓornugal e cottuji koton e ceenuji foof min paranat machallah min punno min mooro min coko min tuppo eyyi min cottoñeji amen andano dal min jala min piijo guri ɗi jeɗi ceftonora amin hanki guri ɗi ko cosan sa yiiɗi ɗum a tampat sa yiiɗi baali ganduma ndungu yo gandum ceeɗu ha par so gandodiri ceeɗu nden gandanma ndungu so gari ɗo ceeka yimɓe a jotto e ma rawane baali min gari ɗo no ƴaare damdi ndi seeka yimɓe tan a yotte am damdi nga feeri walta ko dow leeso kay ka poɗɗo jarade min ko poɗɗo jarade kay latotako welamo guri baali tawi felloɓe tawaka e piyanɗi ina jolno baali coftina ƴarotoɓe kam e yeeɓoɓe. bidemi ko Ousmane Ba walla Bouye mawɗo felloɓe. eyyi amon mawɗo felloɓe holko woni fayida fellugol ngol e guri ɗi? fayida muɗum so petelaji so garani tan welta fewata jurminat ɗum addat yimɓeɓe ala wona kuure pellat ko condi tan ɓoldi ma dañi duuɓi 50 ko ɗum woni golle amen. aɗa andi ɗum ɗo so tawaka alay saago wona guri wiyete ko beyiini kono joni so ɗum ɗo tawama ko ɗum ɗo woni guri ko ɗum ɗo softinta fulɓe kadi ko ɗum ɗo kadi woni aada fulɓe nden e muyen kadi ɗum ɗo ko gurdam aynaɓe e ɗum waɗani men nafoore ha heewi. Ibrahima Sidi Ba woni mawɗo wuro Belel Kelle o arti kamne e nafoore ñalande nde. ko ɗum cosaan meɗen fina tawa min waɗi nafoore saabu sa ƴeewi kala gaynaka jiɗɗo ƴarade baali mum ndewa e muɗum hakkude fasira e mum e bandira e muɗum moƴƴinat so gaynaka goɗɗo yiiɗi waade noon kayne ñembat ɗum jangga e jaam so ɓuuri mbaɗi kayne mbarma jolde wadde noon ɗum liggete ko guila e cewɗo ha e dabbunde hade ndungo ɗum tagui noon ko gaynaka ko hunde wande fayida e leydi meɗen wono ko ɗum cosade meɗen ɗum tagui ne waɗi nafoore ha no feewi ko ɗum woni hande ñalawma mo min ñaldi ɗo e guri baali koko ruttinta e pulago hanki ko tommodiral ngal yiyete e muɗum baadiji fulɓe fof ha tengti e cuɗari gaynaka. Oumar Mamadou Sow iwtuɗo Podor RFI. Barka ma kullo ya rama an kullo bismillah ma kullo ya rama an kullo ali barka ma kullo kullo ya kullo ya kullo ya kullo ya rama an kullo ali barka ma kullo ya rama an kullo bismillah ma kullo ya rama an kullo ali barka ma kullo mbadi kullo ni wartammi in cesan fulbe o weltammi
tine kulaku